محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا Ceerno en nan ɗo jalti aljuma caggal nde ɓe juuli aljuma machallah eɗen gondi ɗo e khalifaɓe men tedduɓe ceerno men ceerno Siraaji Caam e ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Salfas e ceerno men ceerno Mouhamadou Ali Caam alhamdulillahi rabbil alamina e wondude e ɓesgu dental fasnaɓe fof nan ɗo eɗen jalti ɗo aljuma joni ɗo e damaye Lisbo alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah en jettini ɗum ne kadi Allah tabaraka wa taala hayyo ceerno Siraaji jiyemo jom nafoore mere hayyo ceerno Siraaji jiyemo jom nafoore mere Seydi Caam hayyo ceerno Siraaji jiyemo jom nafoore mere hayyo ceerno Siraaji walla jiyemo jom nafoore mere Seydi Caam mimete ɓay ko weltare biye Caam jom wune saare hayyo ceerno Siraaji jiyemo jom nafoore mere Seydi Caam mimete ɓay ko weltare biye Caam jom wune saare hayyo ceerno Siraaji jiyemo jom nafoore mere Seydi Caam o daka Gine Bisaw njaada woni weltare kala julɓe hayyo ceerno Siraaji walla jiyemo jom nafoore mere Seydi Caam o daka Gine Bisaw njaada woni weltare kala julɓe hayyo ceerno Siraaji jiyemo jom nafoore mere Seydi Caam malaɓe diine o nanuɗa e yamirore ceerno ma jaaduɗa hayyo ceerno Seydi Caam jiyemo jom nafoore mere Seydi Caam malaɓe diine o nanuɗa e yamirore ceerno ma jaaduɗa hayyo ceerno Siraaji jiyemo jom nafoore walay ko sabu ma ko ardengol dental waɗi finde pellital notima hayyo ceerno Siraaji jiyemo jom nafoore Seydi Caam ko sabu ma ko ardogol dental waɗi finde pellital notima hayyo ceerno Siraaji jiyemo jom nafoore Seydi Caam ko sabu ma ko ardogol dental waɗi finde pellital notima hayyo ceerno Siraaji kono noon si yimɓe moƴƴuɓe gari he mon Allah ɗo woni ɗo gonɗon yo woodi mo moƴƴo gonɗo heen he mon walla ɗiɗo gonɗo heen he mon walla ko ɓuri ɗon gonɗo heen e moɗon on ino yaafo he sababu ne moɗon ono fof surtout ɓon ɓooyɗo heen andi hen woni ha nawyi hen tawi kadi on ko geej wayno siri gawri so tawi ndi jippama to ndi jippayo woda ko ɗala ɗon a seeren ɓe ko noon mbaɗi battan haqqille he seeren ɓe men aroɓe he men beele eɗen keɓa barke maɓɓe wadda ko juma ya Allah waɗa en jaam ya Allah waɗa en jaam woodi lamdiɗo ko lamgal ngal ko seeɗaran ka ɓen ɓadda o ɓeynto yayi sabu hoko ko gonɗen ɗeɗo ñalaɗe ɗe gonɗen ɗo ɗe iidiji yedduɓe allahu subhanahu wa taala jaɓani nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi o neɗɗo wi ko juulɗo neɗɗo on mo wi ko mo juulɗo o so tawi waɗama ko wiye ko yawdi ɗo ko natal mo waɗat welo welo mo waɗat ɗum heɓe wuure makko ne moy komo juulɗo ananobo kala ko ɓe batta mo waɗat ɗum o hono hen ñawruɗen ɗum hono hen mbiɗen Allah jarama seeremɓe ɓe ɗin ɗo ɓe jangini en ko ɓe neyi en kala ko wofta hen so tawi mi yalti yanno ɓe pi walla ɓe siwdiniranmi ko ni watte minen komin jangoɓe ni mo lamdori en joni lamdal ngal ino raɓɓiɗi ceerno ɓenin yaafoɗon si mi falyiyan yande min yaagi so tawi mi yahi mi yettoyiɓe anno ɓe siwdiniram ɗumne ko seeremɓe am
ko mawɓe am ko neni e ko babaji am ino raɓɓiɗi Allah subhanahu wa taala ko laawol gorol mo waɗi laawol gorol islamu o laawol gorol mo waɗi ngol laawol ɗinen mo wi to yeeso ro ino waɗi ɗale cere si a faalama jahangol ñamol ngol a faalama jaha nanol ngol kono noon ɓoyima ko mo holli ma fof ko ñamol ngol heddi ko an andi jedduɗo Allah o yeɗɗinelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam o ko ɓooyi yo ko ɓooyi ko nelaɗo wiyano ko ɓooyi yo ɓe tawrarama ko ɓooyi yo ko ɓooyi ɓe tawrara dine meɗen a yara iidi ɓe jaha iidi ɓe mbatta ɗum ɗon tan tinnini an mbaɗɗo ɗum o so tawi a waɗi ɗum a waɗi bele pittali ma nabore Seydi Caam a yalti leyɗe ha Portugal to meeɗa wadde toon puɗɗiɗa hayyo Ceerno Siraaji Caam Seydi Caam o yalti leyɗe ha Portugal to meeɗa wadde toon puɗɗiɗa hayyo Ceerno Siraaji nabore Seydi Caam wajifaji laaɓi cer jooɗiɗa e yamirore Ceerno ma dondiɗa hayyo Ceerno Siraaji jiyewo jom nafore Seydi Caam wazifaji labdi cer puɗɗiɗa e yamirore Ceerno ma dondiɗa hayyo Ceerno Siraaji jiyewo jom nafore Seydi Caam ziyara joni hikka ziyaraji ɗi luttodir Moussa Diawo o wi hande hande ziyaraji ɗi no luttodiri ziyara Ceerno Moussa Diawo hewno ko so o waɗi hewno ko so tawi o waɗi samedi dimanche o ɓe mbaɗa immiɓe madina ɓe so tawtorama Moussa Diawo en ɗo so tawtorama ga ziyara Ceerno Moussa Diawo ga so weeti jaha ɗo maɓɓe ɗo so weeti jaha tawtore ziyara maɓɓe o hikka noon eɗum lutodiri ko ɗum jogori hadde madina naɓe yaade ko ɗum jogori hadde madina naɓe ɓe yaade ɓe jahat ɗo Moussa Diawo ɗo ɓe jahat ɗo Moussa Diawo ɗo kono noon ɓe keɓoyta yottade ufoya taw o heddi fodde yontere kono noon ɓe mbawata yottade ufoya taw ziyara ufoya o ina heddi hedde yontere on wona ko dia 11 o wona ziyara o ko dia 11 waɗete ɗum haɗɗan ɗum kono fof ko gotum tan o wi ko ɗum hatta ɗum kono noon fofof ko gotum alhamdulillahi rabbil alamina Ceerno Tidiane o wi Ceerno Tidiane minen mbiyata on ɗo bisimilla o wi ganden nde ko kamɓe mbiyeten ɗo bisimilla o wi enen fof ko en gotum bismade ko ha ngandon tan fof wonti dental o wi ko ha o andinma tan fofof ko dental gotal ngal wonɗo fofof ko dental gotal ngal wonɗo o wi daka paƴama joni kamɓe ɓeɗo fofof ko ɓe aroɓe caye maɓɓe ɗe noon ala keddotoɗo rawani Ceerno Ahmad Tidiane Kula rawani e rawandeya fof o ari daka o sababu ɓeɗo noon ina jeeya hen rawani daka o nde sakoto on wimo mo wuuri turdu am nduɗo o noddi Moussa Diawo o wi on mbaɗana kam ɗo turdu o wi ɗum de alhamdulillahi rabbil alamina koko yettirte Allah o wi kambore haala mun haaltaki ay fofof wonti gotum o wi ko kalɗen nane ko fofof wonti gotum daka o wattidi ɗum fofof woni neɗɗo goto yo Allah wallu yo Allah ren o wi mawɓe men ɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere bijahi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam yo Allah heddu barke maɓɓe e meɗen bijahi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam Tidiane Sall o wi kanko de o wiyata so Ceerno haali tan kanko o ala hen konngol o wi Ceerno ko goto heddi enen koyen almuɓɓe ɓaydi Ceerno haali ɗo jantawol ngol jantani fofof ɗo ko ɗon jaabowol Ceerno ngol yoni en enen fofof omo yetta noon Allah e ko Ceerno ɓeyditi en gandal ko hay so tawi omo anduno on e dental he kono noon ne kadi o ɓeyditorima on gandal o ɓeyditorima gandal
kono noon miɗa anndi kam no ɓe mbayi e dental he kono noon omo andi no mbaɗon e dental he no ɓe mbayi e daka faƴama omo andi no mbaɗon e daka paƴama o ceerno basiru kadi min jaadi ɗon kadi min mbaldi ɗon o wi hay ceerno basiru ɓe jaadi ɓe mbaldi ɗon jabol ceerno ngol ina yoni o wi kono noon jabol ceerno ngol ina yoni e ceerno yo jara kadi eɗen jogii ɗo da'ira gonɗo ɗo da'ira gonɗo ɗo o omo yiɗi enen ufoyanaɓe enen ufoyanaɓe en keed hen caggal wota en keed hen caggal leydi manadi fof e leydi manadi fofof hay goto yiɗa heeda hen caggal hay goto ceerno yiɗa hen heeda hen caggal siyama ufoyanaɓe ala siya noon ufoyanaɓe eɓe gandi omo yiɗani en fof omo yiɗani en fofof ceerno oɗo ari ɗo nde gila ceerno oɗo ari ɗo nde ceerno tidiane ari ɗo nde ceerno Amadou Tidiane Sall nde ari ɗo nde o ari haɗo ceerno Amadou Tidiane Sall ari ha ɗo e galle he bun salim ari ɗo nde ceerno Bun Salim nde ari ɗo nde mo waɗi hito e meɗen mbo waɗi hito e meɗen en mbaɗi no poɗɗen wadde en mbaɗi no poɗɗen wadde ni kono wonko manki seeɗa kono noon wonko manki seeɗa ko manki ko ko manki ko wonɓe ɗo wonɓe ɗo ɓe tinno yoɓe tinno jorodira e wonɓe ɗo ɓe jorodira e wonɓe ɗo ɓe tawe to hadara o watte ɓe tawe to hadara o watte to ko wadde he toon ko waddere toon ko moƴƴuɓe allah aroɓe ɗo ɓe moƴƴuɓe allah aroɓe ɗo ɓe caggal ɓe gari e galle maɓɓe he caggal ɓe gari e galle maɓɓe he ko watte hen ko fof watte hen fofof tawa enen tawore hen tawa eɗen tawore hen sukaɓe wonɓe ɗo o wi sukaɓe wonɓe ɗo ɓe enen jeeyi kaɗo ha ko enen koye jeeyi kaɗo haala ceerno boucheri ceerno Bouchiri omo tinnide omo tinnide ceerno wi en ni kono ceerno wi en ni heddiɓe enen heddiɓe enen ɓe kala e men mo ala gantu kala e men mbo ala gantu eɗen jogui nokku eɗen jogii nokku enen ndenda ɗo eɗen ndenda dimasi fof dimanche fofof ene wirde ina wirde lewru maydu fof lewru maydu fof wooda ko waɗa wooda ko waɗa hen kala baɗɗo hen kala baɗɗo hen noon ha ɓeydo to allah ko ha ɓeydo to allah tan ɗo jiyaɓe allah saabu ɓeeɗo jeyaɓe allah ɓe gari ɗo kala nde ɓe gari ɗo jottoto ɗon ɓe jottoto ɗon ko ɗon ɓe gonta ko ɗon ɓe gonta waɗi hen hunde sa waɗi hen hunde ko ha allah ɓeyduma ko ha allah ɓeyduma tan ɗum noon teddungal o moɗon wi ɗum noon teddungal moɗon min jiɗa noon min jiɗa noon ceerno yiɗani on ko ceerno yiɗani on ko hen caggal keeɗon hen caggal ceerno yiɗani on saabu ceerno yiɗani on ardade ɗum ko ardade ɗum ɗo ɗum noon ɗum noon nokku o nan nokku o nan ɗon oɗo wonanimo ɗo koɗo wonanimo ɗo oɗo woni alaji mouhamadou lamine koɗo woni alaji Mouhamadou Lamine ɓeɗo goni katanteɓe wonɓe ɗo ɓeɗo goni katanteɓe wonɓe ɗo ɓe jodiren e maɓɓe jorodiren e maɓɓe taweɗen wirdu taweɗen wirdu o gonɗo ɗo fof yo tawe gonɗo ɗo foof yo tawoye allahumma salli ala allahumma salli ala seydina Mouhamadin wa sallim teddude e certidani ha yettima tati en juurata ko wiya ɗum ɓe mayɓe sona kam koɗo tijjaniyankoɓe tijjaniyanke juuroto tan ko tan annabaɓe sahabaɓe musidɓe makko tijjaniyankoɓe wona noon aɗa haɗa teddinde kala moƴƴo mo jiiɗa ala kadi ɗa ko tudde e ɓernde ma aɗa ɓeydi taw jomum to allah sabu tijjaniyanke aywa tijjaniyanke omo janggani haydara ɗo woni ɗo jaggi law tijjani o wirdi ɗo omo ɓuuri tijjani omo ɓuuri walli yimo wona tijjaniyanke e ɗeɗal to allah neɗɗo no ɓurɗa gueɗal to allah a yahata aɗa ɓeyditoro ɗum ala o kañum foti ɓeyditorade ma nayi a dumoto e tottude waktuji ɗi joyyi to dental kala ko sariya men golla ko sariya haaɗiɗal a joyi ay ɗo certisan to ɓerde ma ko ɓuuri ko jiɗata nene e baaba e ko jiɗannoɗa ko ɗum siɗo certisan rokkuma wirdu o noon jiɗirtamo jiggu duumi ɗum ha mayɗo jeegom a holata ko hoɗo allah holɗum a holtorta ko wonde anani ina wiye kada jagoɗo lawol soma yinma naat aljanna wadda e hasbede ala e leftede tan mbiya ya rewdu belaɗo fittaɗuma ala wonde a jaggi lawol ɓe dohɗa ko hulde allah e gollude jamiroje allah e woɗɗitade kade allah jeeɗiɗe añata ayibinta kada ko jokki e certisani nato ɓesgu makko nato almuɗo makko jeetati so a jaggi wirdu to a dumoto hen ha mayde a woppata jeenayi a fiɓaɗe e ɓernde ma kala moƴƴere nanɗa ina haala e lawol tijaniya pellita ko gonga ina jeeya e ko haala he noon ko kalɗen nane wonde jagguɗo ɗawol so wirdigol ha o maayi nelaɗo allah ina defanimo sallllahu alih w sallam so mayimo o naata aljanna ko alda e hassoyde alda e leftede kanko e nene makko e baba makko e rewɓe makko e ɓiɓɓe makko e esiraɓe makko rokkuɓe o rokki ɓeɗo fof so tawi koɓe julɓe ɓe gañani certisani koɓe natiri aljanna sababu nema an jagguɗo lawol tijaniya o sappo a yahata aɗa witta aɗa miijo e ɓerdema holno certisani heɓiri hono nde ɗo moƴƴere ala ceerno garɗo haali ina hokka hono mayre certisani kal ɗum haalani ɗum sona taw heeɓi defare muɗum nelaɗo allah sallllahu alih wa sallam sappo e goho a fadat ha dokkeɗa nde puɗɗa wirdude sappo e ɗiɗi saɗa hoddi e musidɓe ma tijaniyankoɓe eɓe ndenda ɓe birdida e jaaha tawtaɓe kala tijaniyankoɓe tartoɗo goni waɗɗimama ɓe rentude ɓe firdida wadifa no newraniɓe fof subaka e kikiɗe walla lawol gotol kam kañum e aljuma so ari kadi waktu asru o kadi ɓe ndenda kadi ɓe birdida ɗum ɗon ko sarɗi e dow maɓɓe
sappo e tati nokkuna yurde hen ale jawtul kamali a wirdata ɗum sona tawaɗo wonde laaɓal timmugal timmirgal ndiyam taw ɓanndu ma ina laaɓi comsimaji ɓonɗaɗi ina laaɓi nokku mo jooɗiɗa o ina laaɓi aɗa salligi so gotel e ɗeɗo aɗa mankorima a wirdima aɗi sappo e haɗo jawtul kamali wirdata jawtul kamali a ɗoftinat ɗo nokku mum ɗo jaɓe nogas salatul fatihi sappo e nayyi a taƴodirta hay goto e tagore Allah tenti noon e musidɓe ma tijani en gonɗo sappo e joyi a hoynata wirdu e sifaji koynugol foof ene jeeya e hoynude wirdu jagga woppa walla wirda hande acca janggo wilsidade ina jeeya hen sappo e jeegom pour a rokkamaɗa wirda a yata aɗa rokka goɗɗo lawol ngol sina taw a heeɓi yamirode rokkirde lawol ngol yamirode sellude wi certisane ha yettima sappo e jeeɗiɗi taw ɓandu ma ina laaɓi comsi ma ina laaɓi aɗa salligi sappo e jeetati taw nokku mo birdata o e sappo e jeeɗiɗi a mawni to kormina teddina kala ko jokki e cheikh tijani radiallahu taala anhu tenti noon e halifaɓe rokkiroɓe lawol ngol ɓe sappo e jeetati on woni taw ɓanndu ma ina laaɓi comsi ma ina laaɓi aɗa salligi sappo e jeenayyi nokku mo birdata o taw ko nokku laaɓɗo so laaɓani a muñoto ha keɓa nokku laaɓɗo nde puɗɗa jooɗade birdoɗa no gasa jooɗoɗo kuccita fuɗ nangue so wona taw koye daira wadifa gonɗa ɗo jeeyse julɓe ɗe kuccitɗo ko ɗon kuccitta walla ala ka jahoɗo hakkude nokku e nokku lawol ina laaɓi ala soɓi lawol kucciti fof kadi ko ɗon kuccitta birdaɗo no gase go a deƴƴa deeƴa a haaldata e hay goto so won disɗoma haala a jabata komo so wona tan ko nene ma walla ko baba ma walla ko ceerno ma dokkuɗoma wirdu ndu o so goto e ɓeɗo disima haala a jaggani yamere ɗo jaranɗa ɗo jokka so kalda e makko ha gasa jokka wirdu ma taw ɗum bonani no gasa ɗiɗa tawɗon mbaade soktiza radiallahu taala anhu poddiramoɗo yeeso ma ɗo aɗa ɓeytoromo to Allah ko ɓuri timmude e mawnude e ɓamtade e nafde ko tawnude baade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam koddiraamoɗo yeeso ma ɗo aɗa ɓeytoromo to Allah no gasa tati so tawi aɗa andi ko janggata ko firi e ɗemgal ma janngo ha sella ɓernde nde hettinoma a nafiro karfeje ɗe so tawi noon a anda ko firata ɗemgal ngal kam yo janngo ha sella ngal suuɗa nofru ndu hettino ko ɗemgal janggata ko ha hakkille ma o wawa tawede e ko birɗata ko min ganiɗa aɗa jagga lawol Cheikh Ahmad Tidiane Ceerno yo kima lazim e wasifa wirɗo ajuma fof yeeso ajabi Ceerno wi yo Allah wallu o wi yo Allah moƴƴin o wi so a yeehi kadi tinnoɗa birda o wi wirdunude sattani o wi onon kam ko on almuɓɓe janggannoɓe ɗon ɗo ufoya boom o wi honoma en mo nanngani laawol ngol heewani ɗon o wi an aɗa andi no wirdorteni o wi sabu ko ɓuri heewde ko oɗon jaha to jama oɗon badda wasifa o wi sukaɓe ɓe fofof o wi sukaɓe almuɓɓe ɓe ko onon birdirta e makko wasifa to aljumato o wi so tawi noon wonko cagguɗa e laawol he cagirɗamo o haalanma o wi mataw mo fammi wirdorteni Ceerno wi yo Allah newnu yo Allah wallu wasifaji labdi ceer jooɗiɗa e yamirore ceerno ma dondiɗa hayyo ceerno siraji jiye o joom nafoore seydi Caam ko tata wonno e fellitɓe wonti temedde daratiɓe hayyo ceerno siraji jiye o joom nafoore seydi Caam ko tata wonno e fellitɓe wonti temedde daratiɓe hayyo ceerno Siraaji jeego joom nafoore Seydi Caam États-Unis ha Amerika ayobini tente sago julɓe hayyo ceerno Siraaji jeego joom nafoore Seydi Caam États-Unis ha Amerika ayubini tente sago julɓe hayyo ceerno Siraaji jeego joom nafoore Seydi Caam ko joom himme kele aduna nduɗiɗa
ko yamirore Ceerno tan kettiɗa hayyo Ceerno Siraaji jiye o jom nafore Seydi Caam ko jama himme geɗe dunanduɗiɗa ko yamirore Ceerno ma kettiɗa hayyo Ceerno Siraaji jiye o jom nafore mere wasifaji labdi cer jodiɗa e yamirore Ceerno ma dondiɗa hayyo Ceerno Siraaji jiye o jom nafore Seydi Caam ko tata wonno e felliɓe wonti temedde daratiɓe hayyo Ceerno Siraaji jiye o jom nafore Seydi Caam ko tata wonno e felliɓe wonti temedde daratiɓe hayyo Ceerno Siraaji jiye o jom nafore Seydi Caam États-Unis ha Amerika ayobini tente sago julɓe hayyo Ceerno Siraaji jiye o jom nafore Seydi Caam États-Unis ha Amerika ayubini tente sago julɓe hayyo Ceerno Siraaji jiye o jom nafore Seydi Caam ko joom himme geɗe aduna nduɗiɗa ko yamirore Ceerno tan kettiɗa hayyo Ceerno Siraaji jiye o jom nafore Seydi Caam ko joom barke mum saroye e leydi mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada